Gila ɓayinaango tongol jawti jawtiiɗe e ƴewndo sarɗiiji paatuɗi e pelle dawro haalullaaji no jokki e mum wonandi dillooɓe ɓe e on fannu moni kala eno yiiri alhaali o wonandi Issa Diarra cukku hoyrejo landa Asma Seyfi golle ɗe ina luurdi e dosgal leydi ndi. Ko woni e wadde ko ina lulli dosɗe leydi ndi sabu dosɗe ɗe ina ponki landaji kewɗi e nder leydi Mali fusde ɗi landaji noon ɗum yaadani e sarɗiji ina wondi e jonde guendiri yuɓɓinanode ngam maktude holɓen wiyeteɓe yimɓe joguiɓe konngol e leydi ndi holno ɓe cuɓirte kadi ko hol on saaha ɓe daranto ɓesgu ngu yimɓe yoga seeɗa tan ujunaji ɗiɗi cuɓetaki mbiya kañumen goni darantoɓe ɓiɓɓe leydi. So tawi wonde dawriyankoɓe ɓe mbaɗi palji mawɗe ko ñawirɗe tan kaani wattude ɓe e laawol ko noon Mali kesso foti siforade e wiide Mahamane Mariko horejo fedde dawro CRAIJ. Je pense qu'il faut miijo am goto e men fof ina haani rentade wata en juumde ha nannen koye men ɗo en jaltata so tawi yoga e dawriyankoɓe ina e ŋakkere to banggue jonle walla ɓe joofima deƴere laamu sariya ina ɗo saabu hay goto ala dow sariya ko ngol laawol tan yimɓe ndewata ngam yaade e Mali kesɗuɗo vers un Mali nouveau. Gila ɓayina wasiyaji jewtiɗi e jewte hakkunde jomen konngol ngende Mali pelle kewɗe daraniɗe hakkeji aade wano fedde wiyetende Amnesty ñiñingal pellital kadi ɓe kaɗi laamu Mali fusde pelle dawro ɗe.